weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma fedde heblo sukaɓe afrique kamɓe yeɓoɓe ayaw weltare tv takkusan yoni e palol lappol dande maayo ngollore o e worgo mayel gambi bafata dinguira e falle me ko on takkusan yoni ha toon to ñorodi sahel ine jeeya e gardidi kabaruji men e leydi sénégal men kal e jonde batuji jonde batu jagorɗe leydi sénégal tawi ko jaslari ñalawma hanki o min kaale hofgo juuɗe ɓen safroɓe tawi ko toon to suudu safrirde Abdoul Aziz Sy Dabakh toon to Tivaouane Mauritanie men ketto tawi koye sawtol Amadou Dia ruɓindo kabaruji leydi Mauritanie dowlo Mali men kal e délégation CEDEAO tijjaɗo toon to e ñalawma hande o roɓi jonde ɓe kabaruji men guddirten ko toon to dowla Guinée Conakry woto goɗɗe joni jof paccirgol kabaruji men e ɗemgal Pulaar. gowɗen wadde kala kikiɗe haade men natande kabaruji men e ɗemgal Pulaar kikiɗan men kedde communiqué tawi ko ceerno Mouhamadou Bane ceerno Djiby Sy kam e guurel Tayya sawtol haali Abba e Sar Abdoulaye Sall. ceerno Mahamadou Bane gollowo inde Allah laaɓaɗo listihar ceerno Mahamadou Bane taweteɗo to cuuɗi meɗen Pété mo ganduɗa liggoto e nder yontere nde kala ko balɗe tati woni talata alarba alhamisa ñallikke diɗɗi kala ceerno Mahamadou Bane tawete koye halwaji muɗum haysa noddi a heɓatamo ceerno Mahamadou Bane yaari koto banggue uddidde neɗɗo o kono ne kadi an joguiɗo place maɗa foti koye laamu walla kadi koye société ji goɗɗi aɗa huuli wata wasde place maɗa walla aɗa yiiɗi ñiibde e place maɗa to banggue laamu e to banggueji goɗɗi kala sa jokkodiri ceerno Mahamadou Bane ñagotoɗo Allah ma heɓen ko laaɓi ceerno Mahamadou Bane nonne kadi ne yaari to banggue debbo gonɗo e dewgal mum donkuɗo nandiral hakkude mum e joom galle mum walla joom galle donkuɗo nandiral hakkude mum e joom suudu mum on debbo jiɗɗo ñiibde e dewgal muɗum kanko ceerno Mahamadou Bane omo nawdi hen leɗɗe safrude ko wayno rafi biyeteɗo hémorroïde kiis nem nonne kadi diabète prostate ha fayanma kadi e ñabbuji goɗɗi kala ko wayno asma joguiɗo caɗele goragu joguiɗo caɗele ɓesgu koye musoje koyɗe musoje ɗojjo dumigo ɗeɗo henna gueɗe kanko ceerno Mahamadou Bane omo safra ɗum ceerno Mahamadou Bane e siftinde wo gollata e nder yontere nde kala ko balɗe tati woni talata alarba alhamisa sa noddimo a heɓanmo no jiɗirɗa ni henna ñalɗikke diɗɗi kala o woni koye halwaji sa noddi a wawata hebdemo ceerno Mahamadou Bane taweteɗo to Pété sa yiiɗi hebde noddirkon makko mbatta ko 77 353 48 10 walla mbaɗa 77 911 19 61 musidɓe tedduɓe ceerno Mahamadou Bane ñagotoɗo Allah nonduɗo laaɓɗo reedu. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawroɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe e gorko ladde ceerno Djiby Sy ene safra ɓe wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen worɓe usturaɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa
fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tetira fen yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere fen yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabaruji ɓeydoje arsigaji ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yannama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗinede listihara ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere e mbuuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie kala ko temedde 4 CFA so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe Asie Amérique Asie en leyɗele kala listikar ko gratuit hay mbuuɗu yoɓetake ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum o arti oɗo saaha joni omo tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko waɗɗani jeere nettek kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe on numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kille mum no dooɓe kala saaha nde donka hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗ insisté ma hebmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko communiqué men gurel teya tawi ko e sawtu walla Sara Abdoulaye Sarr fulɓe mbi kala ko jooti Allah ne wela kono goonga ene tawa gurel teya ko haa ko moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gurel teya ko haa kono haa ko wargani a wulna ndiyam ma haa wula mbaɗa heen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa an jogiiɗo caɗeele ƴiye jogii caɗeele koyɗe muusooje koppi muusooji ɓanndu muusooru mo ƴiiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo tuƴiiɗo AVC karƴaga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkondire gorel teyya joni joni keɓa heen ko laaɓi gorel teyya ene safra kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi e joyi rafi so tawi a yehi to site maɓɓe internet ma janngan ɗum hoore maɗa ha keɓa ko ɓuri heen laaɓde on site noon mbatta ko www.gorelteyya.com joni joni keɓa heen ko laaɓi onon finoɓe to galoya e nder diwan galoya kala son jiiɗi hebde gorel teyya jokkodirton koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi hebde gorel teyya jokkodirton koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé so tawi ko non taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodirton koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala onon taweteɓe to États-Unis de Amérique son jiiɗi hebde gorel teyya mbatton ko +1 34 77 01 56 77 nototo on ko Abouso Kawral Fouta business onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi hebde gorel teyya mbatton ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teyya nototoma ko Haruna Ngayda kettode kaburuji mon e demgal pula
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique kam e yeɓoɓe ayaw weltare tv kabruñ men e ɗemgal pular kikiɗe jaslare nogas e jeenayyi lewru septembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi tawi ɗo e haalde nde ko Bannour Mamadou Sarr no mbiruɗen e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal jaslare ñalawma hanki o ñafɗon kabaruji ɗemgal pular alhamis kikiɗe hanki nogas e jeenayyi lewru septembre hitande ujunaje ɗiɗi nogas ɗiɗi ɗo e haalde nde ko Bannour Mamadou Sarr to karallagal ko Seydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabaruji leydi Sénégal jaslare ñalawma hanki o jonde Batoudia gorɗe ɗe leydi Sénégal wawi joɗade toon to galle lamorgo leydi Sénégal hoorejo leydi ndi hono Macky Sall wawi yamirde jagorgal leydi Sénégal kalfinade ko fati e justice woni Ismaïla Madior Fall nde wawata sakkande Khalifa Sall kam e Karima Wade peeje haaɓe mbawa kay jeeyede e ɗino sungoji hooreɓe leydi Nafissatou Diallo ko secrétaire général landamo PDS wi ko yadani e Karima Wade waɗane kay amnesty saabu ɗum ala ko Karima Wade waɗi ha ken wawa waɗanede amnesty e nder nden jonde Batoudia gorɗe ha hande Abdoulaye Baldé ko kañum kay suɓa gam wonde directeur général mo APIX ha hande e nder leydi Sénégal F2S ko fédération syndicat de la santé woni kay ko fati e cellal ɓalli kam e ande guesem ko jogorno natande hofgo juuɗe ko ina wona balɗe tati konde de ɗum laataki saabu ɓe miiji ko wonde de wona ko e ɓurdi kadi faya ko e mawludu ko ɗum woni ko haytiniɓe wadde gonno hofgo juuɗe toon to suudu safrirdu ndo Abdoul Aziz Sy Dabakh to Tivaouane ande guesem wawi hollidde yooɓe mbawo toppitade no fewi e safara o e rendo ngo tawaten toon to Tivaouane e saaha mawludu o saaha mawludu o foof wonno sababu yiddeɓe kay natande gonno hofgo juuɗe ko yo jobdele mabɓe ɓeyde ina wonde kay indemnité tawi ko faade kotki mabɓe ha hande tawi nder leydi Sénégal guddirten kabaruji men ɗemgal Pulaar e nder leydi Sénégal ko Sitor Ndour gonnoɗo directeur général tawi ko jaaɓi hatirde mo kudde caggal tuma muyomo o tumano o wiyano kay wonde o leldima e suka jaretenoɗo e duuɓi 16 o ñaawa oɗo saaha omo tawe e nder dumbirdu ha oɗo saaha o tawi kay o ñaawino ñagade liberté provisoire konde tan o heɓani jaɓanede gam hebde haqqillaji ɓen ñawoɓe avocat makko woni maître Boubacar Cissé wawi hokkude yeeru ko e on Ousmane Sonko saabu ɗum kañumne wawino tumede tumede hono ɗum so wiyede kay leldinoma e Adji Sarr konde haɗani ɗum hokkede liberté provisoire kalde lawol nodditi ɗum notoyo wiide kalde lawol noddi ɗum notoyo wadde kanko ne client makko woni Sitor Ndour ina wawi hebde hono on exemple walla mbiyen ne wawi hebde hono ko Ousmane Sonko hokkano woni liberté provisoire so wonde kay e sous contrôle judiciaire sen gummima leydi Sénégal paɗen koto leydi Mali diɗɗal CEDEAO ne tijja toon e ñalawma alhamis hande o to dowla Mali gam kay koyɗe jamma ɗino soldaji 46 taw ko Côte d'Ivoire naaɓe nangganoɓe guila ñalde 10 lewru juillet ɓen 46 tato e mabɓe mbawino woppitede taw kay ɓen ko rewɓe ngalɗon diɗɗal CEDEAO ina jeeyano hen Macky Sall hoorejo leydi Sénégal to lomtinama place makko walla mbiyen ɗo place makko jogonno yaade ko Macky Sall konde de oɗo saaha lomtina ɗon ko Adama Barrow hoorejo dowla Gambie ina wonde Nana Akufo-Addo on ko hoorejo dowla Ghana kam e hoorejo dowla Togo woni fora Gassing be on ko hoore dowla Togo ko ɓeeɗo kay jogori tawi jaɓɓede toon to dowla Mali sen gummima to dowla Mali paɗen ko to leydi Mali leydi Mauritanie roɓindo kabaruji leydi Mauritanie ko e sawtuwol Dia Amadou Dia kumpital e nder gendi Mauritanie jagorgal gueɗe nder leydiji e jaccingol kankone o wawi yaltinde tawi ko bulletin ji ko faati e ɗin ɗon toɓoji garɗi toon to diwan Hodel Shark e o holliride ɗum ɗon tawi ko toɓo yadungo e hendu wawi sabade toon bonandeji fodde yimɓe 15 mbawi gañade ɗum ko saaha nde toɓo
e hendu wawi arde toon to wiyete Kasr El Barka woni koye diwan mo Hodel Chaki e nder hen kanko jagorgal ngal o wawi artude kadi e hono ɗum ɗon wawi wadde to wiyete Adel Bakru to wuuro ine wiye Kubiya ɗon kadi o holliri fodde 54 caali o wawi yande ina wondi e galleji ɗiɗi ko noonne kadi to wiyete Anek Ejmel toon kadi o holliri ko fodde 17 e caali kamne kadi wawi yande e toon kadi to wiyete Kasrel Barka o holliri toon ko 11 caali wawi yande toon ma mbiyen mbara kono noonne kadi ko toon wawi wadde fodde 15 neɗɗo gañiɓe ɓe to diwan mo Trarja Mokata to wiyete Tekan toon kadi o holliri koye arrondissement mo Ligi Sayba ɗiɗi ɗum ne kadi to maayo Sénégal ngo wawi ngabbude no fewi o holliri 5 piccal 15 métre ɗum ɗon ne kadi wawi yande wawi ngabbude to banggue to wiki maayo ki to Adrar o holliri toon kadi ko mir kam e galle ɗum ɗon ne wawi yande toon wawi gañje debbo ɗum ɗon ne kadi hono mum waɗi toon to Dakhlet mo Nouadhibou tawi kadi wawi hono ɗum ɗon ne wawi wadde toon ɗum ɗon noon koye nder ɗin ɗon toɓoli ma to banggue Keneli garɗi e nder hitande hikka nde ha joni kumpital e nder gendi Mauritanie tawi ko ɓen ɗon yimɓe golloɓe to banggue médiaji public kamɓene ɓe mbawi wadde ɗum ɗon ko seppo e ñalde hanki nde tawi noon comme no Annama sitini ɓe darima to yeeso galle lamorgo leydi Mauritanie kamɓe noon o saaha joni ɓe namdoto konde ɓe mbawata kay ƴettede e ɗen ɗon gollorɗe beele kadi hoorejo leydi ndi ina wawa toppitade tawi ko golle mabɓe ɗe no hannirta niyata e wiide mabɓe tan o saaha joni kamɓe ɓen ɗon e koɓe yimɓe yeebaɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohammed Ould Abdoul Aziz kanko no wawi wadde jokkodiral e jayde RFI e nder hen tan o holliri kanko de ala foof ko nawimo leydi France so wona tan ƴewtade to banggue cellal ɓandu makko e nder hen o holliri so tawi heewi o waɗata e nder leydi France ndi ko jonte 3 mani jonte 2 ɗum noon so tawi gasi tan ko duttotoɗo toon to leydi makko Mauritanie o holli yogo e haalaji biyoji o saaha joni de kanko ko jaaɗo jooɗoyade to leydi France ɗum ɗon wona hunde wonde kadi o holliri ma waw tawtorede tawi ko jonde waɗore ɗum ɗon ko toon to Bordeaux ɗum koye nder gendi France ɗum ɗon noon ko beele kadi wawde huccodirde ma huccidde e ɓesguji leydi Mauritanie tawateɗi toon ko faati e udditgol tawi ko duuɗi jangguirɗe e nder leydi Mauritanie woni école aji ɗi ɗum ɗon wawi andede tawi koye nder batu jagorɗe ñalawma hanki o ɓe kolliri tan tawi de ko école aji ɗi udditta e nder ko wiyete hitande ujunnaje 2 hitande ujunnaje 2 ɗum ɗon ko ñande altine 3 lewru octobre fandu darade ndu woni kay lewru yara koma tawi noon ɓe mbawi yaltinde ngol ɗon kayitol koye ñalde alarbare hanki nde e nder batu jagorɗe e tawtorede tawi ko hoorejo leydi ndi Mohammed Ould Cheikh El Ghazouani ene wondi e gardiɗo jagorɗe ɗe Mohammed Ould Bilal e jagorgal kalfinangal ko fati e jangde ene wondi e jagorgal kalfinaɗo ko fati e pooya e rewɓe kam e sukaɓe e nder batu jagorɗe ngu kadi wawi waɗede to banggue wayloji ɗum ɗon ko ɓen joɗotoɓe to banggue diwe to woni kay ko wiyete gouverneur uji hewɓe kadi mbawi toɗɗede e ñalde hanki nde guesi ha laaɓi ko tonguno ɗen kumpital e nder gendi Mauritanie ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia tiriyimme Weltare TV. a jarama Amadou Alassane Dia ko Deɗo Abdoulaye haalno wonde kay komi khalifa ma ɗum tengti e nde ɗo yontere guddirten jonde kabaruji men koto dowle Guinée Conakry tawi ko Dadis Camara ko gonnoɗo gardiɗo walla mbiyen ko gardinoɗo dowle Guinée Conakry hitande ujunaje 2018 tawi ko coup d'état o hebruno ndun jappere laamu e laamu makko 150 AD ko mbasi pittali men 100 rewɓe tawi kay ko wiyelanoɓe e nder stade mo dowla Guinée Conakry taw ko ONG e landaji lundinoɗi laamu makko gonno e nder on stade mo Guinée Conakry hollidde kay jaadani e laamu makko e on ñalawma
e ñalawma hanki o kanko Dadis Camara o noddama toon to tribunal mo digisin to Conakry konde tan ɓe duttini gon walla mbiyen on procès ha ñalde 4 lewru octobre tawi ko lewru fandu ko sappo wona kanko tan tumano hen kamɓe tumanoɓe ko ɓe 12 kamɓe ɓen 12 ko on Dadis Camara gonnoɗo kay gonnoɗo walla mbiyen gardinoɗo dowle Guinée Conakry e hitan ujunnaaje ɗiɗi e jeetati goɗɗo ko CC Raphaël Haba ene wonde Marcel Guila e Claude Pivi ene wonde Moussa Cebrego Camara e Ibrahima Camara goɗɗo ko Aboubacar Diakité ɓurɗo andirede Tumba ene wonde Blaise Goumou e ene wonde Mamadou Keita kam e Abdoulaye Chérif Diaby e Paul Massa Guilevogi ko ɓeeɗo 12 tumano tawi ko e ngal ɗon baɗal tawi so 150 e jeenayo neɗɗo ko mbasi hen pittali mumen 100 e jeenayo rewɓe wiyaluno toon to Guinée Conakry e saaha laamu makko kanko Dadis Camara gasi ha laaɓi ko tongunoɗen roɓinde kabaruji men e ɗemgal Pulaar kikiɗe alhamisa hande 29 lewru septembre hitande ujunnaaje ɗiɗi e 22 ɗo e haalirde nde ko Banour Mamadou Sarr to karallagal ko Seydou Abouba.